Assalamu aleykum, banndiraaɓe, on calminaama, on mbiyaama kadi bisimilla mon e lowre men Kodel Soft. En ngartii kadi ngam waɗde ko faati e karallaagal kesal. Hannde noon njiyeten ko toɓɓere wonde faayiida no feewi, la programmation orientée objet. Mami hollu mon holko woni classe, e holno tafirton classe, e holno kuutortoɗon classe. Kadi min njii holko woni attribut, min njii kadi holko woni méthode, en njiino les méthodes et les fonctions. Kadi min njii holko woni héritage, e hol nafoore héritage, ko tagi kadi eɗen kuutoro héritage e nder programmation. Ɗum noon ko adii eɗen kaala walla eɗen ete faamde holko woni objet, il faut ma ngannden holko woni classe. Sen nganndi ko woni classe, on sahaa men paam holko woni objet. Mais ko adii eɗen kaala haala classe, ene moƴƴi duttotoɗen e tarik seeɗa, mbaawen faamde holno yimɓe ɓe liggortono adana, ko adii eɗen kuutoro classe walla objet. Wonande wondunooɓe e men gila yimɓe puɗɗii ɓe, oɗon teskiti yimɓe liggorno tan koye fichier oɗo, fichier main.py o. Donc ko fichier principal, so tawi en créé projet. Données ji men fof ko heen mbaɗanɗen, action ŋaaji ɗi woni les fonctions, kanji fof ko heen mbaɗanɗen. Mais sen exécutino programme uji ɗi ene marsano, ene marsa. Alaa problème. Ɗum waɗi mi hokkude oɗo yeru e nder fichier main o. Ɗo jooni oɗon njii ko mbaɗmi ɗo sélectionné ko, ɗum fof ce sont des variables. Ko variable uji woni ɗo. En déclari les variables, c'est-à-dire en jogii variable name, eɗen jogii âge, eɗen jogii taille, eɗen jogii couleur, eɗen jogii distance, eɗen jogii temps. Donc, e ɗiɗo variable uji oɗon njii kanji fof ko données ji ngoni ɗo, mais données ji ɗi, ɗi njiida ceerol. Mon fof ene jogii ko traitata. So tawi on ƴeewi action ŋaaji ɗi woni les fonctions, so tawi jooni oɗo fonction get poids normal, donc en créé oɗo fonction, oɗo fonction on ƴefta paramètre comme taille. So tawi en nganndi taille o, eɗen mbaawi anndude mbele joomum ko njool, walla joomum wonaa njool, walla joomum ko pamaro. Eɗen jogii fonction goɗɗo, calculata ko surface. Donc, so en ndokkii paramètre longueur et largeur, calculana men surface, woni oɗo fonction get surface. Eɗen jogii fonction goɗɗo, on fonction ko get vitesse. Donc, so tawi en ndokkii mo paramètre distance et temps, calculana men normalement la vitesse. Ewa, ɗo jooni, même action ŋaaji jogiɗen ɗi, woni fonction ŋaaji jogiɗen ɗi, kanji fof, mon fof ko traitata ko jiida e goɗɗo o. Firti ko e nder fichier men oɗo, ko keɓɗen fof ko heen mbaɗten. Donc, eɗen jogii fichier, kala ko traiten, kala données ji jogiɗen, ko heen mbaɗten. Donc, ƴeewee, imaginez, ma sahaa ar, fichier o heewat haa ɓurta. Donc, so fichier o heewi, aan hoore ma, en programmeur o, a jogor caɗeele ngam yiitude won e certains geɗe. Surtout so tawi waɗi erreur. Yiitude erreur o ma wonane caɗeele. Ɗum ko geɗel. Geɗel gongel ngel, imagine so tawi aan jooni goɗɗo ari remplacé ma, ene foti liggaade fichier o. Kanko pour o waawa retrouver fichier o ma wonana mo caɗeele aduna ɗe fof. Eyi. Kadi waɗa wonaani structuré, yuɓɓaani. Liggey o yuɓɓaani, kono so tawi a exécuté ɗum ene marcha. Aɗa waɗa huunde taw ene feewi, ene marcha, ko mbaɗta ko ene marcha, ça fonctionne, mais taw yuɓɓaani, taw wonaa efficace, wonaa optimisé, ko usine à gaz tan. So caɗeele mbaɗɗi tan, problème waɗi. Donc, ko ɗum noon programmation orientée objet ari réglude caɗeele mum, surtout ko wiyetee classe ko. Donc, oɗon jooni, eɗen mbaawi jooni miijaade. Mbiyen jooni, so tawi no jooni en mbi eɗen jogii données ji, kala données ji ko faati ko traitata, par exemple, personne. Ɗo jooni eɗen njiɗi anndude poids d'une personne. Donc, kala données ji ko faati e cette personne là, données ji mum e action ŋaaji mum fof eɗen mbaawi waɗde ɗum e nder bloc. Donc mbiyen oɗo bloc wiyetee ko humain. Yeru. Eɗen jogii bloc humain. Kala ko faati données ji humain e action ŋaaji mum, mbatten ɗum koye oɗon bloc. Créen bloc goɗɗo, mbiyen bloc oɗon ko voiture walla ko véhicule. Donc kala ko faati e véhicule, données ji paatuɗi e véhicule e action ŋaaji paatuɗi e véhicule, mbaɗen ɗum e bloc véhicule. Donc kala fannu joguɗen, mbasen renndinde, mbasen jiiɓde fannuuji ɗi, mbasen jiiɓde geɗe ɗe. Yimɓe ƴeewa seerdude ɗumen, kala geɗel mbaɗen ɗum bannge mum, mbaɗen ɗum sous annama bloc ni, dokken ɗum innde. Ayi, so tawi a waɗi noon, so tawi a waɗi noon, de fait ko aɗa créé oɗon bloc, oɗon bloc hokki ɗum innde, ko ɗum woni ko wiyetee classe ko. Comme si aan ka créé ɗo une classe. Donc classe o firti ko aan aɗa créé bloc, aɗa jogii, aɗa yiɗi traité par exemple des humains, créa bloc, mo hokku jooni yeru tan, mi hokki mon ɗum, mi créé ɗo jooni image gooto, mi hokku mon heen yeru. Ƴeewe ɗo jooni. Eɗen njiɗi traité données ji humain. Humain jooni mbiyen ko bloc, ɗum ɗo jooni fof ko bloc. Wona. Kala données ji paatuɗi e humain ɗi, yimɓe mbaɗ ɗum e bloc he. E kala action ŋaaji mo humain o waɗata, walla mo njiɗɗen humain o waɗa, mbaɗen ɗum e bloc o. Donc woni en créé une classe bloc. Mais données ji ɗi keewi wonde wiyetee ko des attributs. E attribut ji noon woni tan ko huunde ko waɗata caractériser classe o. Donc en jogii ɗum innde ni, wiyetee ko sifoonde. Attribut wiyetee ko sifoonde e pulaar. Donc kañum waɗata caractériser classe o. Bon, classe o eɗen mbaawi wiyde ko fedde. Donc créé ɗum fedde tan. Eyyi. Kono ɗo utilise tan ko le mot classe. Parce que faandaare nde ko jannginde mon programmation haa mbaawon faamde. Ewa, action ŋaaji ɗi ko ɗum woni ko mbiyeten. So tawi koye fichier tan kuutorɗen, mbiyen ɗum ko fonction. Mais so tawi en nanni ɗum e bloc o, eɗen mbaawi wiide ɗum méthode. Mbiyen jooni, oɗo jooni, action ŋaaji ɗi mbiyen ɗum ko méthode. Chaque action, c'est une méthode. Donc, so en ƴeewi jooni marché, humain ene marche, wona. Donc, action humain o. Parler ko action humain mo waɗata. Respecter ko action humain mo waɗata. Eɗen mbaawi manger walla ko njiɗ, action ŋaaji njiɗɗa waɗde fof, taw concerne ko humain o, mbaɗa ɗum e bloc oɗon, mbaɗa ɗum e classe o. Donc, woni a créé une classe. Woni a créé une classe. Donc, attribut ji ɗi ko kañum waɗata caractériser classe o. Mo hokka yeru ga classe de image goɗɗo, haa mbaawon faamde. Ƴeewe ɗo jooni. En créé une classe. Ɗum ɗo fof wiyetee classe. Ɗum ɗo jaune o. Ɗum ɗo fof wiyetee classe. Bloc o. Ewa, les données ɗi kuutortoɗen ɗi, les données mo jogoɗen huutoraade ɗi, nani, ɗum woni les attributs. Ɗum noon ko les attributs, c'est-à-dire so en mbii jooni humain, holko waɗata caractériser une humain? Humain waɗata ɗum caractériser ko innde mum. Humain jogii innde, wona? En jogii âge, en jogii taille, en jogii duuɓi. Ɗo jooni ƴeftuɗen tan ko yeruuji tati. Kono oɗon mbaawi ƴeewde attribut ji keewɗi. Ewa, so tawi jooni eɗen jogii ɗiɗi des méthodes, action ŋaaji ɗi. Donc, enen jooni mbiɗen eɗen njiɗi anndude marché. Marché jooni ko action mo humain waɗata, wona? Ko action kadi mo dokketen humain, mbiyen parler. Wona, respecter. Oɗon mbaawi hokkude action ŋaaji goɗɗi ɗi kuutortoɗon. Donc ça, on appelle ça les méthodes. Woni on créé les méthodes. Ɗo jooni, données ji am ɗiɗo, ɗiɗo données ji, aɗa waawi protéger ɗum. Données ji ma ɗi ko mbaɗa protéger, a mélangeta bonbon e biscuit e pomme de terre et tout ça, a mélangeta. Donc huunde fof a hokki, a waɗi ɗum bannge mum. An jooni ene addan ma gerde code o no haanirta ni, ene addana goɗɗo kadi so ari o huutoro code ma o facilement, o yalta heen. Jooni on paami holko woni classe, donc mami hollu mon holno classe créirte. Donc pour créer classe, on crée un fichier. Donc mbaɗon clic droit ici, min mi waɗi ɗum, après cliquons sur Python file, e dokkon ɗum innde, mbiyen ɗum par exemple personne. Enen jooni njiɗɗen, non, mbiyen ɗum personne. Parce que to créé ɗum ko classe humain, mais eɗen mbawi wiide classe personne walla humain. No jiɗir ɗum fof. Bon, on va faire ensemble. On va faire clic droite et puis Python. On va créer un fichier. On va appeler ça humain. Humain. On va créer une classe. Voilà. Ɗo joni, oɗo fichier humain. Eɗen jogui fichier humain. Fichier o joni, on jii haydara ala e makko. Nani? Fichier ko vide, haydara ala e mum. Taw ko langage Python yimɓe kutorto. So tawi on jiiɗi créer de classe, mbatton ko binda ton ko mot clé classe. On jii mot clé, ɗum ko mot clé classe. On bindat classe, après bindon inde classe o. C'est-à-dire joni en mbino bloc o wiyete ko humain, wona? Donc mbiya classe, mbaɗa inde bloc o, ɗum bloc o enen ɗo ko humain. Classe men o inde mum, classe men o jiɗɗen wiide ɗum ko humain. Wona? On sa mbaɗa deux points, et après garta à la ligne. Donc en créé classe mo ala haydara. En créé classe mo ala haydara. Classe vide. Eɗen mbawi wadde hen ko belɗon fof. Mais so tawi noon aɗa yiɗi créer classe tan mo ala haydara, taw joni a hutoraki ɗum ko ñanode kutortoɗo ɗum, mbaɗa pass. Eyyi. Ɗo joni avec oɗo mot clé pass, en créé classe, mais classe o haydara watta, haydara ala hen, ko vide. En créé classe vide. Parce que avec langage Python, en mbawa créer classe tan ni, gaccire ni, taw haydara waɗani. Donc, soit il faut que précise en classe o, par exemple, ko vide. Eyyi. E nder classe noon, so tawi eɗen jiiɗi noon wadde hen des attributs, on saaha eɗen mbawi wadde hen attribut ji. Donc, mi holla mon ko ɗum woni attribut. Par exemple, en mbino, nom. Nom. Eɗen mbawi initialiser nom o ni. Mbiyen joni inde nde joni, par exemple, ko Alassane. Bon, waɗen, eɗen mbawi wiide prénom. Wona prénom. Eɗen mbawi wiide joni, ah non, mi mélange fof. Nom ko, on va dire Diallo. Et prénom, on va dire Alassane. Alassane. Eɗen mbawi wiide âge. Eɗen mbawi wiide âge, mbiyen, par exemple, de 20 ans. Donc, ɗum ɗon ko firti, ko mbaɗɗen ɗo ko, firti ko en créé classe, en créé classe, classe o wiyete ko humain, e classe o ene waɗi des attributs. Donc, attribut ji ɗi ko nom e prénom e âge. Créer classe tan ni, haɗa ɗon ala ko firti. Donc, sen créé classe, moƴƴi taw eɗen kutoro ɗum. Ewa, holno yimɓe kutorto classe, de fait de hutorade classe o, holno mbatten sen jiiɗi hutorade classe? Donc, ɗo, haɗa jejjite, gonɗen koye fichier humain. Non, gonɗen koye fichier humain. Donc, mais fichier principal o, programme principal o, sen jiiɗi exécute code men, ko toon mbawten créer objet o. Donc, ko ma créa classe ha gayna, classe o ɗo hokkuma objet, créa objet. Eyyi, woni a créé classe, créa objet. Oɗon objet hol nafoore mum? Nafu, kañum wallat ma so tawi joni a yiɗi hutorade oɗo attribut, attribut nom, mbawa nadde classe o, récupéra ko jiɗɗa ko. Eyyi, récupéra nom, walla récupéra prénom, walla récupéra âge. So tawi ni en mbaɗi les fonctions, mais les méthodes, men gar hen joni, en mbatta ɗum hande. Joni ko hollude mon tan, holko woni mbadi classe, e holno classe tafirte. Maintenant, jiɗɗen andude ko oɗo hutorade oɗo classe. En tafi classe o, mais en ganda holko waɗata. Joni, en garat e programme men main o. On va effacer tout ça, ɗeɗo gueɗe fof. En cohlani ɗumen joni. En paami. Donc, garen oɗo programme. Il faut joni nodden classe men o e nder oɗo fichier. Parce que oɗo fichier main, o waɗata reconnaître classe men o. Pour waaw wadde reconnaître classe men o, il faut ma nodde mo ɗo. Ewa, pour noddude mo ɗo noon, aɗa waawi wiide jooni from, mbatton ko from, c'est-à-dire so wiide tan ngonɗa koye ittude oɗo classe, aɗa adda, aɗa waɗa ɗum ɗo, aɗa waɗa ɗum e nder fichier main o. Oɗo fichier aɗa nodda mo ɗo e nder oɗo fichier main. Donc mbiya from node fichier o ko holɗum? Ko ime, wona ime point, ko ime point ime, mbaɗa import, import, import. Après ɗo mbaɗa le nom de la classe. Ko ɗum woni le nom de la classe, e ɗum ko à partir de fichier ma o. E tati ngummortoɗa koto fichier ma o pour ha mbawa lowde classe o e oɗo fichier main. Firti ko ɗo joni hankadini aɗa wawi hutorade classe mo créé ɗa o, woni oɗo classe. E nder oɗo classe men créé hen objet. Hutorade mo noon woni créé de objet. Ewa, holno objet o créirte? Mbiya joni dokken objet o inde. Wona mbiyen joni objet h. Mbiyen ɗum tan, oɗon mbawa hokkude ɗum no mbel ɗum fof, ha. Objet h. Mbaɗen ni tan, objet humain. Objet humain h égal, mbaɗa inde classe o. Gasi. Firti. An joni a créé objet humain. Mais objet o holko nafamma? Donc essayez wadde tan print, essayez affiche de tan objet o e horum tan. C'est-à-dire objet mo créé ɗen o. Ene wiye kadi instance. De fait kaɗa jogui classe, sa waɗi ni, ndi ɗo mbaadi, sa windi ɗum, firti ka créé ɗo classe instance. Oɗo objet h ko instance classe humain o. Eyyi. Donc ɗum woni objet. Essayez ƴewde oɗo objet o, si en affiche ɗum holko hokkata. Donc mbaɗen print, mbaɗen ɗo, mbindan print. Donc sen exécutif programme men o, holko hokkata? Regardez, ɗo joni ƴeewe, eɗen jogui, firti ko en jogui classe humain point humain. Ɗo ne holliri ko en créé objet. En, so tawi a dañi ɗum, ɗum ɗo joni firti ko en créé objet humain. Donc objet o holko wawi wadde? So tawi joni eɗen jiiɗi, à partir de oɗo objet, eɗen jiiɗi affiche de nom, inde walla prénom, c'est-à-dire goto e attribut ji ɗi, walla kala ko mbawɗen wadde e fonction e oɗo classe. Gueɗe men cuwa yiide ɗe, mais min jeeyi ɗum. Mais joni, so tawi en jiiɗi récupérde oɗo attribut, mbiten kutortoɗen ko objet o. Donc sen mbi joni oɗo objet, oɗo objet, ay sen mbaɗi point, mbaɗon objet o, mbaɗon point, ay ɗo joni jeeya liste ko mbawɗa, ko jamireɗa e ko mbawɗa récupérde foof. Ay joni on jii prénom neni, âge neni, nom neni. Donc sen mbaɗi ni prénom. So tawi joni en exécutif programme o, mo jii eɗen jogui ɗo, en affiche, holko affiche ɗen? Affiche ɗen Alassane. Voilà. Donc ɗo joni en créé, holko mbaɗɗen? En créé classe, en paami holko woni classe, en tafi classe, e oɗon classe en tafi objet. Woni objet oɗo, objet h. Oɗo objet h kañum wallata men récupérde kala gueɗe gonɗe e nder classe men o. Woni ɗo joni en récupéri, a nani, ɗo joni en récupéri prénom, e oɗo prénom o woni koye classe men objet. Donc on paami joni holno classe tafirte e holno objet tafirte. So tawi on jiiɗi ballade walla hutorade gueɗe données ji gonɗi e nder classe ɗi, holno kutortoɗon ɗum? Donc objet o utilise toon ngam ballade kala ko woni e nder classe o. Donc men kanuɗo vidéo men gartu kadi ngam améliorde classe men o, ɓeyden hen goɗɗum ken jiyano.